KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bajjo aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuura siyankoɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe Sénégal e bandiraɓe kala ɗo neɗɗo wawi ummade e jogli aduna he on calminama on juurama on duwanama on ñagama duwawu en ñaguima jomiraɗo joom baɗe e bawɗe tabaraka taala to e tidɗo fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim jofdina alhamdulillahi rabbil alamin minen nde min gummi ko Pini TV adi min ɗo ko ƴettude programme baɗol oɗo conférence mo ganduɗo hikka watti ɗum laabi sappo emin jooɗi noon goto e tergal toon to Pini TV hono Binta Tall koye mon jeeya e ceerno Cheikh Djibril Niang emin joodema kanko woni président golle ɗe kanko tigui rigui haalanten programme o ono yaari min ƴettoɗo tan 10 minutes ko heddi ko wajoma film fof tawi jeeɗo o ñaawi en ñaaguima Allah noon fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim min gottirɗen alhamdulillahi rabbil alamin Allah komin puɗɗi tawde ɗo ko emin belti hen no feewi min tawi ɗo fulɓe min tawi ɗo anduɓe min tawi ɗo almuɓe wawɓe yimde machallah guila nani haqqillaji yini ndeeji kadi min belti machallah eɗen gandi oɗo programme ɓe mbi ko hikka wattata laabi sappo koɓe mbaɗata ɗum noon eɓe mbaɗa rendre hommage ceerno Aliou Mbaye koye programme he tigui rigui jeeya ma seedantagal kadi tottide ɗo so tawi jeyɗo o ñaawi kadi mbaɗani mon nanɗo gueɗe kewɗe fewi joni jimmi tan huccide musidɗe meɗen Cheikh Djibril Niang namdade mo ceerno Cheikh somi wima ɗeɗo golle holko addiɗe e hol sababu o tan e daɓɓa nafo holko mbiyatami. Assalamu alaikum ceerno min calminima min jettima min jogui weltare mawde hande wadde recevoir Pini TV e conférence ADL oɗo hande momin goni oɗo conférence noon wona joni fuɗɗi no mbiruɗa nane ni ne jogui histoire saabu waɗata ɗum organisé ko association biyeteɗo ADL kees wuuro Lugge mbaɗaɗo créé guila 1959 min tawde ko mawɓe amen wiyete noon nden ko kees réglé aduna ina yaaha ina change ha inde nde change hande wonti ADL association pour le développement de Lugge nde wonno wuuro foof ina yiiɗi ɓamtade te ɓamtare wuuro ala ko addata ɗum so wona ngaalu kala ɗo ngaalu ala ina famɗi ko wuuro yarata yeeso saabu infrastructure uji e gueɗe kewɗe ina pewne guure wawata addude ɗum ko kalis wawata addude ɗum ko ngaalu e nder ɗum ɗon minen guila ADL dari ko piye tan kala ko ligga e nder wuuro Lugge ko piye ummotono koye posuji Luggenaɓe duuɓe kitali donc e nder ɗum ɗon Allah waɗani min sutura gueɗe kewɗe liggama e nder Lugge liggi ɗum ko ɓiɓɓe Luggenaɓe ene yalti e posuji mumen ala fof ɗum ummi banggue goɗɗo aduna noon ina doga min jeeyi ha juuti nde sukaɓe ɓe ɓamti golle mbi il faut ko wayla waɗe seeɗa e nder wuuro he ko nden inde nde changea watta ADL sukaɓe tambi golle ɗe e poftini mawɓe ɓe wonno ɗon adan aldiɓe won hewɓe mabɓe jeehi yo Allah winoɓe yaafoɓe heddi ɗo hen e mawɓe amen hannde
ko ceerno Yaya Bololen, Amadou Seydou Niangen, Amadou Seydou Dia en, Amadou Tidiane Sy en, Abdoulaye Idi Mba en, ko ndeɗon fedde hannde woni dernière génération tambinoɓe kees wuro Mama Koyli en kamɓe fof kamɓe gonno ɗo hen eɓe jogui ɗum e joni noon ina wayno gila e ɗiɗo duuɓi 5 min pellit tan min goppiri sukaɓeɓe tambo gueɗe ɗe e nder ɗum ɗon min mbi joni yomin ƴeew peeje ɗe ganduɗa hen emin mbawa addude ɗum walla en mbawa darnude ɗum tawa ina adda ngaalu e nder wuuro he saabu piye ɗe gustima piye so woni temedere fiyoɓe kewani aɗan ɗum pour haalis hewata e nder ɗum ɗon sukaɓeɓe gaddi miijoji mumen Issa Ba en Idi en Amadou Tijani en sukaɓe tokosɓe feddani ɓe ganduɗa hen matama won génération ngaji 3 walla 4 hakkude amen min puɗɗi wadde conférence gadal momin mbaɗi wadde o min mbi min guiɗi ɗum ko jokkere enɗam Ramadan lugenaɓe jokkere enɗam Ramadan lugenaji fof ma art tawtore e jokkere enɗam ɗam hay sino ko mbuɗum ma nannu ɗum hen walla participation mum e nder wuuro ngo e nde min gadi wadde ɗum nde min mbaɗi dépensé ko 25.000 min perti hitande nde min mbaɗi dépensé 45.000 min perti min dañani haydara hay mbuɗu natani hitande reftude hen nde min mbaɗi dépensé 75.000 min dañi bénéfice 100.000 min mbindani ara normalement hande fonno wonde duuɓi 13 komin mbaɗata ɗum ko covid o waɗno min dartade gila nden ha joni e nde ɗum golle ɗe puɗɗi yajde min liggima hen école min liggima hen juma lugge min pewnita ɗum min liggima hen bamule lugge min mbaɗi hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa mi yiiɗa haalde tan haalis effectivement ko naggam walla naggam wone kees kono noon min jii hen lawol ngaalu Allah addani min ɗum waɗani min ɗum ha min mbawi ɓeydude gueɗe kewɗe hande e nder wuuro he joni kañum programme o est ce que rewɓe ne hen walla ko worɓe tan tambi golle ɗe oɗo ɗo mo gonɗen kam kala ɗo debbo ala walla waɗani junggo mum est ce que maya ala namdalam ko wiide on est ce que programme o rewɓe ɗe daari hen walla ala e programme o ko ADL ɗo adanɗo ala no rewɓe kono noon e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi rewɓe nannama hen donc ina wayno programme rewɓe ne hen kamɓe rewɓe fedde rewɓe ɓe gari kamɓe koye mabɓe naati e nder ADL eɓe piya kamɓe koye mabɓe eɓe piya eɓe nanna e keeso donc kamɓene eɓe gone nder organisation sa ƴeewi hande ni organisation ɗo woni ɗo accueil o fof ko sukaɓe rewɓe jogui ɗum fedde sukaɓe rewɓe biyeteɗo arwa yaya nan ɗo ene arwa ñan kañum woni pratiquement vice présidente e nder fedde nde kañum joni ɗo hen ɗum noon en ɓoyata ɗo heddi tan ko wiide bandiraɓe programme o ari ha ɗo jiɗɗen wiide addi en ko conférence noon eɗen gandi ko hunde mawde no feewi nde wonno ko Allah jangtete ɗo e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi ko kañumen jangtete ɗo en tawi ɗo almuɓe welɓe daaɗe wawɓe yimde eɗen ñaago Allah sellin daaɗe ɗe ɗum noon يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعلكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم عن الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم كنا بلنيا كوندي مودم هي لفابي وبلو هلا في باب الدين في باب العادة عادة الكسمو كسرنا في جينا من هذا الكلام عندنا الكلمة كمجنسة لو كنا نيجي كان ممكن نسمع دولة باتن موجي أنا يارو كمية نسمع لكن قبل يا بسم الله konference wonɓe hen so ari conférence ari ko dardude sa ari jangga sa jangi tan fa ne yagete kofoni hetto ceernaɓe daña jangen koye مولد الذي كان للدين سرور بيومي وزهاو وتوالت بثر الهواتف
أنكت ولد المصطفى وحقد حناو وتدى إيوان كسرى ولولا آية منك ما انتدى البناو سيد حاج مالك ويوات سريع كل مليك سار منتكسا إلى خلاف ورب الكعبة الحرم. تبارك الله نتونجي هورا ميري اسكي sen ƴeewi ɗo fuɗɗori ɗo kanko ceerno men ceerno yahya yalla accimo ɗo ko juuti ɓoyen yiidamo ɓoyen naftorademo ko ardi fof en gandi darde l'islam julɗo ene foti wonde julɗo haqqan hande noon ko tampine en ɗum min kala toujours juuloɓe ɓuuri hewde e julɓe ɓe so tawino kala juulowo ko julɗo wallahi en tampata en keyɗata en ɗomɗata e leƴƴel ma jaaru yeeso kono probléme o fof ko julɓe ɓe wona kamɓe juuloɓe ɓe wona kamɓe fof goni julɓe ɗum noon timmiɗen gonen julɓe mbasa wonde juuloɓe toon ɗum woni ceerno yiidi jangguinde en ɗo o wi islam ko diine gandal e liggey saabu adi jippade foof iqra bismi rabbika alladi halaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم donc julɗo no foti taw andude kala komo waɗa e aduna he on foti ardinde gandal kala komo waɗa on foti ardinde gandal gandal noon wona gandal diine ne ala gandal fof sabu nelaɗo Allah sala sallam wiyen utlubul ilma walaw bi sin hay soko sin ɗaɓɓoye gandal wona diine ɗaɓɓata alago ɗum mankira katantagal gueɗɗiɗɗe ceerno yayi wiyen ɗeɗɗi e jadara sa woni katante a wonan laaɓɗo reedu ɗum woni ko nafata ko kono katante mo laaɓani reedu nafata laaɓɓe reedu wona katante nafata ɗum noon janggen ɗum ɗo gonen laaɓe deedi woni halanteɗe caggal mum holli hen caggal mum o holli en wonde ɓeeɗo annabaɓe tataɓe o sugani en ɓeeɗo annabaɓe tataɓe o sugani en e nder temedere wa ujunere 124 000 ujunnaje nogas e nayyi anni ɗum woni ko Allah ɓe andaɓe ɓe ɓe Allah jankini en alquran walla ɓe Allah jankini e nder hadisaji e temed tato e sappo e tato nelaɗo wona kala nelaɗo woni andi won nelaɗo wona andi kono ɓeeɗo fof o wi o suɓani hen yimɓe tato ɓe koye ɓurɓe ɓen jeeya kono ko tagui o suɓiɓe o suɓoriɓe ko liggey mabɓe e golle hayri fakire oɗon gandi subaka fof pinda aɗa foti duwade duwa o jamma fof aɗa maɗa aɗa foti duwade duwa o beele annene ko Moussa dañi ko beele ma dañi ɗum saabu on ko dañi o dañi gueɗe tati duwa oɗo tumno nde ummi misra omo ara omo fayi madian a yuuɗo ala o dogi omo doga aƴɗo o naate désert o yeehi o ari nokku mo tampi o fofti ene so segui ɗum ɗo fof tawimo ɗo nawe tijani madal mo armami rokke tijane hayna qisul asli dawado e tija terowe ana wirda bodo wirda lawol cheikhu tijane sajerno dokko min komi dokka do tijane jamiyan tu ina wirda borima tijane ñingo ina usta khawata ko cheikhu tijane ana wirda bodo wirda lawol cheikhu tijane sajerno dokko min komi dokka do tijane amina ya Allah warwe yimɓe tijane minna firdausi min balto e tija ceerno wi amina ya Allah warwe yimɓe tijane minna firdausi min balto e tija من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوح
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ceerno Aliou Mbaye gurdam mum fof ko jangude janginde Qur'ana. Ceerno jangini ha jangini jaatumen Qur'ana duuɓi 90 ko fawi Ceerno meeɗa oppude janginde Qur'an. Amina ya barke Qur'ana. Ceerno Aliou Mbaye ganno jankininoɗo deƴƴinoɗo deƴnoɗo jam yamo. Ceerno Aliou Mbaye meeɗa yibde almuɗo kaɓateɗo ƴettottoɗo. Ceerno nehi fewni moƴƴini doosi ɗowi. Ceerno Aliou Mbaye ka ɗaninoɗo Ceerno findinma ka majjunoɗo e lawol Ceerno wattuma binda pamɗa. bamma ko nawima ko wuro wiyete o Madina Jaaju o tawino to ko mawni ko ɗum wiye Amadel on toon jangganno ha jofni o tawi on kono ɓoyani toon o arti ko luggi ga dumunna seeɗa jooɗi ɗum ɗo bamma ko ardi mo gaga Dakaru ga bilal Cheikh Daoud Sy radiyallahu anhu rebol to ko ɗon o jangi Qur'ana o jofni ko ɗon o jangi sharia ko ɗon o jangi dendagal gande poɗɗe janguede ko kala de jiyaɗal no fonno jangude ɗon ila luga ha e nawo ha e sarfu ha balagal ko fof ɗon o jangi e ko jangi ko fof noon o ɓuuri hen fof reruɗude e ko ganduɗa ko ɓuri jaggude ko alquran komo fondani ɗum haydara. Ceerno Ali min 1954 yofnima Qur'ana Kaolack janguintenowo e ɗo Ceerno Alseyni Ba ɓiyi ko debbo nan ɗo jooɗi mbañnani jofno 54 min ceerno min noon haade ceerno tan duwodira e almuɗo min kono jam fof gondi ko Dakar toon jinmi jaaden duwodiren ko wona ɗum ko kadi kawam nan toon Ceerno Daouda Sy on nde dañi duuɓi jeeɗi kañum windanomi ba o ko yotte allol ko noon duuɓi ɗiɗi gartum Fouta kadi ko ɗon jofno ɓuran ko on jinmi jaggude sharia. Ceerno Alseyni bisimilla min Alseyni min garti Dakar ga duwodirmi e muɗum ɗum waɗi ƴettumi anda allol sharia nde garmi tawde Ceerno Aliou naati e lahdari haade ñeen dame ɗiɗi. Ceerno Aliou kañum ari jaɓɓademi e nder duɗal he emin goɗɗodiri duuɓi kono o telli ha less ha min poti dar ɗo ko yantinade makko jikkuji makko so ƴeewi jikkuji makko ɗi ɗum ko yantinade. Ceerno Aliou Mbaye kanko adi ɓorndimi dolok e 1955 emin jaaha mawludu Fouta jogui ko bolok nden ko bolok kono koye ko bolota omi almudo bon taw dolok wotti bolok dolok makko ɓolɗi 55 mawludu Mbolo Birane ɗum tes ko. Ceerno Aliou min gondi ɗon komin gondi ko neɗɗo jantiniɗo ko ganduɗa o ko Allah tan e annabijo neɗɗo mo ganduɗa o ala ha sidagal neɗɗo mo ganduɗa o kala tan saɗa namdo ɗum ko ɓurma andude ko o hollanma ko o anda eyi ko noon tawa kanko ɓurma andude ɗum ɗon ɗum ko yantinani waɗat noon. Ceerno Aliou Allah haaji nde o gayno janggude Qur'an o jangi sharia o ƴetti golle woni gardien Shell compagnie Shell ɗon haali liggani ko hen waɗi hoɗande makko fof mo roboto donc en mbawade jangde makko Qur'an makko sharia makko hay gollal makko e galle makko fof wadde galle fof koto roboto donc mbiyen wadde carriére makko fof ko roboto. Nden o wonno ha 1966 ko nden o eggi
wari ga tawi ko ceerno Daouda Sy kañum jaggi ɗiɗo galleji fof e nder adiɓe notade jaggalleji kanko ceerno Aliou Heno Jeeya wonno ceerno Daouda Sy radiallahu anhu jaggi ɗum tan ko ɓiɗɗo kanko e mawnaɓe mo awen mo goɗɗo ɗon wiye ceerno Isaga Niang wonno koɓe ɓiɓɓe men toon ɓe fof nena yummiraɓe yiiɗi ma e baaba donc ceerno Isaga o e ceerno Aliou e goɗɗo ɗon wiya Ismaïla Ndiaye goɗɗo wiya Habibou Kane ɓeɗo gonno mawɓe duɗal Robos ceerno Daouda en horsiniɓe e ceerno Mamoudou Sada bamum mbaɗɗum parole o ɓeɗo fof jeeyi ko on fiya confiance ɗum ceerno Daouda Sy ceerno Daouda Sy kañum addimi ga kanko ari notade hen 66 eggu ari ɗo o tawi ɗo ceerno Demba Guuro Ba rahmatullahi aleyh mboolo mbiɗa kam wonno adan almami gadani o kaɗo jama nde heeɓi Allah kene hoodi kanko heeɓi jama ko mo ardo donc kanko woni deuxiéme almami kaɗo jama o accani gardugol e jangguingol hande o heeɓi altere awa ko gardien so fini so oɗo saaha joni o ƴetti o ɓornima ko tondima ko fini o hirno so arti subaka o tawa ma aluɓe gari oɗa jangguini donc ɗum waɗi kanko mbeɗa toñam mbiyamomi gardien jamma jangguino ñalawma walla gadduɗo fini a dawta de almum ni o woni donc o jangguinino koɓe duuɓi sappo e jeenayyi haade makko kosamni goɗɗo welti hen beltogol mawni mbasitomi luguenaɓe tan ko yoɓe mbat copier sukaɓeɓe e mawɓe ɓe yoɓe jahat yoɓe jadirat yoɓe jokkat enɗam en ngala so wona luggi ko luggi men tan joguiɗen mawɓe heddiɓe noon yo Allah junɗo balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe ceerno Yaya omo heewi ardude e babam Chérif min wiyata babam Esan e min calmini ceerno Madani Tall min juurimomo no feewi ko jokko enɗam luguenaɓe suka e mawɗo debbo e gorko mi salmini on kono noon mi rowata so wona mi salmin jeewam e miñum Habiya Boulel Diar e mama Habibou Agne walla mbiya mama Mariam Sy moƴƴo Yaya Boulel e moƴƴo Mariam Sy mi salmini mi juurimamaɓe mi salmini bandiraɓe luguenaɓe foof mboɗo salmina noon monsieur le maire Doro Mbaye mawnam giɗam sehilam no feewi mboɗo salmina sehilam ari tawtere hono Abdourahmane Kane ne jeeya Diaba Degle kala ɗo min goni e politique jamma e ñalawma minin gondi mi salmini Ahmad Bocar e dendagal bandiraɓe luguenaɓe foof ko weltare tan ko alda e faltowa mi salmini mawnam ko baɗɗiɗo yanata ko kanko ponnomi andirade Mamadou Birane Wane ko kanko waɗi min tete e politique kono noon mi rowata mama Agne e Habib mbiyata Abdoulaye Daouda ko babam kala ko dañmi e politique ko Allah e Abdoulaye Daouda Diallo fala budde kala ɗo kalmi mi yettat Allah mi yetta o sababu hay mardi ɓennuɗo kanko e jeewo makko mbaɗimi invité kumtade sa yi mi suusi wonde paare ko Allah e Abdoulaye Daouda Diallo mbiɗa yetta luguenaɓe noon mi salmini kawam noon nan waɗi en face mo mbaddumi carriére hono ceerno Tidiane Niang minen mbiyata mo Kabila bandiraɓe luguenaɓe mbiɗa welti mi salmini noon président ADR Idriss Mbaye e Issa Ba Issa muske umari imi an fuɗɗi ɗon mbi so tawi neɗɗo ŋatima ene wayno o siftinima aɗa jogui miiƴe an siftinima an haaɗi komin kalat ɗo ko wona politique Abdoulaye Daouda Diallo franchement
to muske umari hen to min gori almeɓe to wona julde korka wona julde taski wona kala kewe nder diine islam so wona teddugal makko ara almeɓe fof ɗum ko seedan fa kan ma shahidna illa bima alimna jarama ƴettamo no fewi jarama baba chérif mi yetti président adel hono Idrissa Mbaye mi yetti secrétaire général o mi yetti trésorier secrétaire général Mahamadou Yaya président Satal Luggi on jettama darde mon e tinnare mon yo Allah yoɓon moƴƴere di courage Moussa dimbol mbaɗɗa ɗo e tanam ceerno Aliou Mbaye weltima kono noon Ibrahima Seydou Dia hono ma weeɓani de Seydou Dia hono ma weeɓani ceerno Ousmane Mbaye on calminama on juurama musidɓe tedduɓe mboɗo sikki ala foof mo jejjinmi mo ponmi salminde kala kadi mo jejjinmi yo yarlomi yaafo kam Bablaye Harouna Mbaye mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi yetti ɗum mi yetti kadi Hawa Yaya Niang a salminama a juurama musidɓe tedduɓe so wona weltare Ablaye Mbaye denɗam mo tampinmi mi salmini mi juurimamam bandiraɓe fof mi salmini ɗumen mi yetti ɗumen ko weltare mi salmini ɓinguelam sehilam Habi Mbaye on jarama no fewi mana akkidato aɗen e kamɓe présidaji mum e trésorier fof e yettal en jettiɓe kono en jetti Allah en daari en matti musidɓe meɗen manda bosnaɓe en mbiɓe hade ko yirlaɓe ɓeɗo ko yirlaɓe eyyi Fini TV en jettide musidɓe meɗen Fini TV en jettiɓe haqiqata kamɓene taw e ɓadde ɓe wono gon dendagal ceerno Daouda kadi famille ceerno Daouda arɓe kadi mbaɗi hen honoré famille ceerno Daouda hen jetti fodde mbayi honoré jonde nde tabarakallah gonɗo Abdoul Aziz Sy ɓe jarama ko wiide tan en mbattimo wuuri tan ɓeydo usaji kino ɗon noon neɗɗo so tawi are dentama are yewtere ko Allah wi ko Allah wi ɗum moƴƴude fof ko feɗoɗa haala koko juudi ko raɓɓini ko fof cuɓtoɗa ko moƴƴi ko nawranma yeeso ko kutoroɗa no onon tinno ko noon ɗum ɗo ko cuɓtoɗe kala ko moƴƴi ko mawgol ngol ndiyam kutoɗo on jarama yo Allah barkin yo Allah barkin yo Allah barkin on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah maɗen fatih salatul fatih ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين اماما ربنا تقبل منا انك تب علينا انك انت التواب الرحيم بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولى خاتم سبحانه الحق بالحق والهادي صراط المستقيم وعلى اله حق قدره والجلال العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdamma